Bismillahi rahmani rahim. Musiɗɗo an tedduɗo, goɗɗum no habbi en ñande janngo. Honɗum? Peesugol golleeji meɗen ɗin. Peese ɗen, golleeji meɗen ɗin peese. Ɗuɗɗin golle moƴƴe, foygintin golle bonɗe. Anndita ɗum peesoyte, eɓɓindire ñande janngo, ndaare ko honɗum e muɗum ɓuri. Jooma daali ka deftere makko teddunde: "Wa nada'u al-mawazina al-qista li yawmi al-qiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a." Min waɗay peesirgal nunɗungal ngal ñande janngo, ñande yawmal qiyama, wonki tooñataake hay e fus. On tigi tooñataake, golle makko moƴƴe ɗen uyte, ma golle makko bonɗe ɗen ɓeyde. Ko remuɗaa kon ko ɗum wa'ata, ko golluɗaa kon ko ɗum hettata. Ɗuɗɗin golle moƴƴe, ɗuɗɗin golle moƴƴe, foygintin golleeji bonɗi ɗin uytuɗi. Anndita ko peesoyte ɗum. Jooma subhanahu wa ta'ala holli en wonde mo golle mum moƴƴe ɗen peesi teddi, on ɗon haray o malaama. Si golle bonɗe ɗen peesi, haray on ɗon naji, o hayri, o perdi. Hinɗo ɗen ko teddinanama peesirgal ma ngal ñande janngo. Nelaaɗo maaki alayhi salatu wassalam: "Kalimatan khafifatani fil lisan, khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi." Ɗuɗɗin ɗum ɗo ɗen. Konngol foygitingol, ngol metta wowlude. A wowlaygol, hiɗa gollude, hiɗa seppude, hiɗa baki, hiɗa defude. Kala ko wonde ɗo waawi wowlude ɗum ɗo ɗen. Subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi alazim. Ɗuɗɗin ɗum ɗo ɗen. Te peesirgal ma ngal teddoya ñande janngo yawmal qiyama. Si ngal ɗon peesoyi golle moƴƴe ɗen peesi bonɗe ɗen, haray a malaama, a daɗi, a dandi. Allah subhanahu wa ta'ala newnan en ɗum ɗon ya rabbal alamin. O longina en jantegol inde makko sono wo sono. Subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.